Oui. Qu'est-ce qu'on appelle cours d'eau? Ko canɗi ɗi. Je peux pas aller aujourd'hui. Ɗo ko Kuusa e nder galluure Ratoma e nder Conakry, laamorde Guinée. Janngirde noddirteende alphabétisation pour tous, ganndal fii fow. Hellifaaɓe worɓe e rewɓe hino jannga ɗo. Wi'i Dieynaba Diallo ko ɗo waawi janngugol winnda. Si woni a woni makko ba welata fii, mais fus ko laawani banu Aadama ala. Wonaa ka ɗaɓɓere, wonaa ka ɓeydugol ganndal. Kala ko wonirɗaa e nder Conakry wakkilo, heɓa no feƴƴinira aduna ma on. Parce que si a woni a jannga hay, hare no mettan ma fii. Hay sa hendike e message ka téléphone ma, annda ko message fii honɗum, ko ɗum waɗi buy no arnaqueede hannde. Wona e feere on mbuuɗi Orange Money. El Hadj Mohamed Ba, tawaaɗo e jannginooɓe ɓe hellifaaɓe. Jannoowo makko ba, wonaa ko hoyi fii, ina wonaa ko metti fii. So tawii hiɗa anndi ko honno jannirta on tigi fii no faamira, on waaway faamotirde, on tigi faama. No woodi buy hara a expliquana ɓe tun seeɗa hara ɓe faami, woɓɓe kadi hara a etoto haa si ɓe faama. Donc haray ko mi toroto jamaa on fow, wota gooto hersir argol jannga. Jannde feƴƴantaako. Woni ka paykun a janngay, woni ka suka a janngay, woni ka mawɗo a janngay. Ko Aboubacar Sidiki Ba, jaayndeyankeejo, woni ko sinci ngal duɗal. E himo artude ko naadi mo e ɗum. Novembre 2016, mi sinci ngal duɗal ɗo. Mi golli ko fanɗi o duuɓi 10 ka radio. Mais à chaque fois, si neɗɗo majjiranooma, o arayno ɗo ɓe na wonde mi yaltu mi winndana on tigi communiqué, kono sa yi comportement ji maɓɓe ɗin annday. Ndaara tawa ko ɗo ni mo jannga, no yurmi quoi, no mari ɓitteende haa feƴƴiti. Donc mi décidi waɗugol ngal duɗal ɗo. Mi heɓi ɗo yaltuɓe buy, diplôme ji no woodi. Satteendeeji ɗin fow e ko tawi kon gooto be e leeso mum. Aye yimɓe tato no arda ka an ɗo winndagol, yimɓe nayo. Hara oɗa no waawi ABCD ji ɗin, oɗa waawataa ɗi. Ɓen ɗon ɗo ɓe waawata waɗde leeso gooto. Mamadou Diam Balde ko gooto e hooreeɓe ndu salndu halfinaandu janngingol ɓe hellifaaɓe. Hindu yuɓɓondiri e ngal jaagorgal duɗe tosooke. Ɓe heɓaano feere naatugol ngol ka école maɓɓe mawɓe mum, sabu huunde ko annduɗen maa ko en anndaa, tawi mawɓe maɓɓe ɓen naadaali ɓe ka école. Ɓe duwa ekkitaade métier, woɓɓe no e métier ji ɗin, kono ko honno ɓe waawirta aala on alaa ɗon? Parce que aala on ko waawugol janngugol, winnda, calcula. Satteende aranere nden, laamu ngun tigi anndaa ko honɗum woni alphabétisation. Ɓe anndaa wondema alphabétisation, nde ɗa alphabétisa goɗɗo, anndinaa mo winndugol, jannga, calcula, haray no humondiri e ko woni gollude kon, no humondiri e ko o faalaa waɗde kon. Ɗum le, ɓe ɓe naataali école, si tawii tun ɓen kippaaka, leydi ndi yarataa e nokku. Wano huuwondiraaɓe ɓen, ɓe ɓe innata ɓen partenaire, fop no fottani wondema yimɓe 100 ɓe, haray 68 on waawataa janngude, waawataa winndude, waawataa calculgol. Donc, meɗen mari satteende mum moƴƴa ko hay ministère ka men humiiɗo MIPUA on, ɓe calculay fow kono alphabétisation ɓe wattantaa men. Ɗo ni, wano la Guinée, wonetene kon centre Nafa. Woɓɓe no woodi hara ko rewnooɓe ɗon jooni, ɓe woniino jannooɓe. Ɓe toowii e ganndal, ɗin ɗon fayda ko ɓuri kon no fermi hannde. Si goɗɗo waɗaali alphabétisation, o wolata e nde développement local. Ka développement local woni alaa o, développement woltaake fii ɗon. Anndine wondema ɓiɓɓe Guinée ɓurɓe 68 e teemederewel e rewɓe ɓurɓe 75 e teemederewel janngataa, winndataa. Mamadou Diongas Ba, Conakry, RFI. Tous les papiers sont légaux. Quand c'est un seul papier, on dit légal. Kay dirni ko goongaari.